ma Sali Dia Sali a suusi noon ko ay goto suusani alo Pulaar en mbiya sinno ɓooyi nanede kono mbi haala ɓooyi jaɓede kono terɗe gowi sa yaade Seykumar wayri yaade juma kono a juna haalama kono haale ko ñalade a markiɗo mo ganduɗa ñalade mawde ganduɗa c'est gravé dans l'histoire rendinde ɓiɓɓe fulɓe rendinde rewɓe fulɓe ɗum weeɓani anon e saaha ma Allah rokkima ɗum e saaha ma bandiraɓe ɓe foof ne poti jardema jettuma e darde ma kadi e pulago ngu ko mbaɗɗa ko ɗum ɗo weeɓani Sali bisimilla konngol yeeso ma mbani mba Amadou Tidiane mawnam caggal jettuɗen Allah en juure Mouhamadou Thioubadou ɓuɗɗo windere ko noon en jetti jinnaɓe meɗen tawno kala ko ɓiɗɗo dañi yo yetti jinnaɓe muɗum ko noon en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe rewɓe ɓe worɓe sukaɓe e mawɓe tawtoraɓe oɗo jamma nde tawno haalpure ɓen keewide noddude saɗani kono noon satti ko noddude noote en jetti Allah noon nde Allah yuɓɓino oɗo jamma nde tawno eɗen gandi kala ko neɗɗo eɓɓi ma won wiɓe koko wonata kono ma won wiyoɓe wonata wadde kala nde laati woni kadi Allah fawi hen jungo mum wadde jettore woden tan ko Allah subhanahu wa taala o en jetti Allah noon en jetti kala dendagal bandiraɗo tawade oɗo jamma gummiɗo guelegal mum faade ɗon tawno eɗen gandi Dakar hoddani kono en jetti Allah en jetti tigui dardaɓe jammo ɓe ganduɗa ko staff tigui jaɓɓoɗ guila bandiraɓe rewɓe hay worɓe sukaɓeɓe hay mawɓe ɓe ganduɗa hande ma won lewru min ɗanaki jamma min ɗanaki ñalawma min ɗanaki subaka min ɗanani kihiɗe sabamde rewisiɗo oɗo jamma kono noon mboɗo sikki hande goto amen fof so tawi lelima janggo ma ɗano tawno ɓernde mum ɓuuɓi kono noon en jetti Allah en jetti tigui teddiniraɓe jammo haade mi arde e teddiniraɓe jamma ɓe ko artude seeɗa e concept Hiirde e Hiraande Lacciri Haako yama hewɓe ne nana Hiirde e Hiraande Lacciri Haako cikka mata ko hirtade Lacciri Haako nde tan gonga en jeeya hen tigui kono Hiirde e Hiraande Lacciri Haako wonko soomi ko heewi Hiirde e Hiraande Lacciri Haako ala ko addi yande nde sona rendinde yontaɓe fulɓe nde tawno eɗen gandi enen wonɓe ɗo e oɗo sal hande hawriɓe ɗo hewɓe men enen daɗodiranno e goɗɗo o taw yiyani ɗum hewɓe men ene soynodirano e goɗɗo o taw meeɗa yettodirde e muɗum kono hande ari yiyodiri e muɗum hokkodiri e muɗum jungo te so tawi yimɓe dañi rentude e kala saaha so tawi koye lebbi ɗiɗi walla lebbi tati walla ha e lebbi nayyi ene potta e nokku goto hono ni ene kirtodo ene jewrida tan ma cekilagal wat te so tawi cekilagal waɗi tan ngoko waɗi ma wat ko jibini tawno haal pour en kewiide ko payde laaɓodirta ɗum noon noon ɓe mbiyata galo e gandu e jontaɗo ɓe mbawi yadude ɗum tagui mbimi yomi keɗoy concept mo ganduɗa ene rendina yontaɓe ɓe wonno yiyande nde ni ko wadde ɗum e kala lewru kono tawɗen ene teddi nde tawno wona e galle waɗa wona e dingiral bool waɗa watte koye dinguire hôtelaji mon fof ne andi ko hoɗo rewete ha heeɓe ene heddi battuɗen ɗum chaque 3 mois mbiɗen bandiraɓeɓe so tawi ɓe kawri eɗen mbawno ƴettude artiste zone abi haɗo ɗon kono enen fof eɗen gandi enen furɓe eɗen gadori eko wona pullo foof e mbi ñihlata defowo ko cakkude ene moƴƴi so tawi yimɓe jooɗima kuccete gaati yaato en kirto ha deeɗi keewa par ce que heewi ko nodduɗa yimɓeɓe ɓe leela arde walla ɓe gama yaade sabamde wiide hamin kirto galla men min jaaha mbiɗen pourquoi pas wadde en mbatta ɗum comme jardine de gala premier aspect o ko rendinde yontaɓe meɗen gandodir deuxiéme o ko wadde valoriser pine men e aadaji meɗen yaltinde tigui palaji meɗen traditionnel eɗen mbawno wadde ɗo mbaɗen miswiji mbaɗen guertoɗe jojo fof ken ñaam ɗum e nder galleji meɗen ha ko hay sinno eɗen ñaamo ɗum ko ɓuuri ɓe tinnade ɓe defata ɗum lawol gotol e yontere te kala ñande neɗɗo defi ɗum won noon en hortina e nder Dakar ma haqqille ma yaa e sehil ma walla bande ɓurɗa hortinde invita ɗum
min wadde pourquoi pas en defta Lacciri Haako ganduɗa goto men fof ne yewno ɗum ɗo e nder lamorgo leydi Sénégal kadi hande mo andano Lacciri Haako hande won wonɓe salɓe taw wona fulɓe jolfuɓe nanɗo won bamarankoɓe nanɗo édition oɗo ɓennuɗo deuxiéme édition men en jii hay tubakoɓe nani hen soɓe gari maɓe gandu tigui eɗen jogui plat traditionnel baɗɗo fayida ene weele hunuko kono noon ene moƴƴe e ɓandu gueɗel gonguel nguel ko wadde promouvoir nos artistes par ce que zone uji talent ji waɓe no ɓeeɗo ɓe jiyani ɓe nanani sona ene ko enen poti dolnudeɓe te eɗen gandi kamɓe gonni ambassadeur uji ɗi par ce que hay ɗemal gotal wawa ɓamtade sans yimiyankoɓe mumen ɗo daɗe jettotoɗo jimma mabɓe yettotako ɗo mbiɗen so tawi en mbaɗi ɗum mbaɗi Hiirde Hiraande Lacciri Haako caggal nde kirtiɗen kirade meɗen enen yontaɓe kawren gandodiren jokkodiren kono kadi ballen ɓe kamɓe artiste uji duusenɓe beele mbawa yettade ɗo ɓe jiiɗi yettade ɗo e carriére mabɓe aspect goɗɗo o ko enen haalpureɓe walla ni enen ɓaleɓe eɗen keewi kala nde mbaɗɗen neɗɗo rendre hommage mawninɗen ɗum taw ko suudima leppi leydi mboɗo sikki noon mayɗo ala ko sohli sona duwaw kono sa waɗi rendre hommage mayɗo ala fof ko nafata ɗum min pourquoi pas wadde rendre hommage yimɓeɓe guila ɓe guuri ɓe ganda tigui nafoore mabɓe nde tawno mbi waw goor tahul goor don goor mais yakkuno gooro firti ɗum ko neɗɗo ko wawi tinnade ko foof e ɓeydo tinnade walla ka jambar en softino neɗɗo o kono kadi heddiɓe ɓe ganduɗa jaɓɓano e pelle mabɓe beele ene ñamba hen jaɓɓa e pelle mabɓe waɗa feere ha mbaɗa koɓe mbaɗi ko beele so gongol ari kañumen ne miijo minen so hiire Hiraande Lacciri Haako waɗama lawol gongol beele minne mbo teddinire ɗum tagui e édition mbaɗɗen foof woode ɓe cuɓiɗen e worɓe woode ɓe cuɓiɗen e rewɓe nde tawno mbi gorko wawa yaade gaga debbo kono debbo kadi wawa yaade gaga gorko teddiniren ɗumen jamma o teddiniraka jamma o noon sabamde kañum ɓuuri yimɓe jooɗiɓe salɓe ala ko so yimɓe ndenti ma won suɓaɓe teddinire gandine tigui jamma o ko jamma mumen heddiɓe duusa ɗumen heddiɓe ne ma wonde nde jamma mumen ari walla ma wonde ñalam mumen ari wadde ko ɗum woni concept Hiirde Hiraande Lacciri Haako nde jaltinɗen concept o nde bandiraɓe hewɓe jaɓɓima ɗum nde filma nanna e Piindi TV mi yii hay fulɓe libi noddi kam e numéro commercial en kalnami pulaar momi nanata holludemi concept o ene jiɗɗi ɗumen welli ɗumen kadi yomin faam wona concept Sénégal naaɓe tan kadi en jii hannde hay woɗɓe nana ñambo ɗum ha e nder caggal leydi ene waɗe Hiirde Hiraande Lacciri Haako wadde ko yettere Allah wadde ko ɗum woni concept o caggal noon nde eɓɓuɗen ɗum ɓe mbi hay goto finani daari ene wawi kadi neɗɗo yeehi fof koko waɗa tette teddinirɗen jamma o woni yimɓe kadi machallah ɓe jaggue jamma he ɓe mbaɗi jamma o kadi ko jamma mabɓe en jetti Allah en jetti invité ji meɗen d'honneur ɓe ganduɗa emen ɗo hande e jamma he Moussa Mignam bo sikki hay somi yewani bindol mboɗo jagguiɓe ɗo e haqqille eɗen jogui ɗo invité d'honneur mo ganduɗa ko Acca Diallo Madame Sall on noon ko première dame mo Bakel ko joom suudu maire mo Bakel ko debbo pullo jooɗade pulaago jiɗɗo pulaago kadi nde gandudirɗen hufade joni ko teddungal tan korso woni hakkude meɗen en yooɗi sen mbaɗi ko wayni teddindirɗen ɗumen ɗum o ari o adde délégation makko en jetti Allah en jettimo nde tawno teddinirede weeɓani kono noon ɓuuri sattude ko jaggude teddungal ngal nde tawno mo teddani wawa andude teddungal kono kadi eɗen jogui ɗo kadi invité d'honneur mo ganduɗa ko dendam ko sehilam ko Jeylani Aline Mamadou Sow wonnimo tan ko yettere nde kono foof ne moƴƴi mo ganduɗa kadi machallah ko responsable politique ko homme d'affaires min wiyata mi suusaɓe kamɓe homme d'affaires uji poti haalandeɓe ko mbaɗata ko woni kono noon ko ceernajo tigui hande ummi ko haalisa tool ari adde délégation muɗum mawɗo ari ɗo e nder oɗo sall en jetti Allah kadi en jetti bandiraɗo gorko Tidiane Bousso mo ganduɗa kañum woni PDG TB compagnie kadi kañum tigui wonno PDG Fakop Sénégal ala ko takno en hande waddemo hande invité d'honneur sona ruttudemo teddungal nde tawno omo jeeya idiɓe wadde sponsorisé e nder Piindi TV kanko idi wiide Sali Mignam aɗa waɗa émission baɗɗo fayida nder Piindi TV en wiye debbo Africa
waɗa ɗum sponsorisé pendant 6 mois o nanni million ngaji nder Piindi TV wadde en yoodi so tawi en jogui concept aji baɗi ni teddinira mo ɗum o neldi ɗo délégation makko par ce que o jaaɗo mona France kamen ɓe gaari Allah jarama ɓe jarama kono noon kadi eɗen jogui ɗo kadi invité d'honneur baɗɗo fayide notiɗo kadi inde muɗum gorko pullo kadi tiiɗaɗo pulago ko mbiyata cukalel ceŋenaguel ceŋeneji kañum yo ñattir yontaɓe nde tawno mbi a jamanu foof e yaadiɓe muɗum kadi neɗɗo foof e nangue muɗum hande eɗen mbawi wide kanko no mo jeeyaɓe nangue mumen fuuɗi on woni DG Mactar Ba DG mo Grand Train nde jaaɗen kalanɗen mo taw ɗofti en ko kaawi meɗen sehil meɗen kaw Amadou Dikal o salminama o juurama o weltanama o jaggue jamma he kadi o waɗi hen peeje makko e peccode makko foof kono noon sen mbi kaw Amadou Dikal min jettu Allah jetten sababu tawnomo jettani sababu jettani Allah woni sababu meɗen muɗum ko directeur meɗen sehil meɗen confident meɗen fofo meɗen woni kaw Abou Samba Diom mawɗo ardi bonnani Abou Samba Diom mo lewlewol Abou Samba Diom mo RTS Abou Samba Diom mo Piindi TV ne garɗen kalnenmo ɗon kanko Mactar kalanɗenmo concept o welti o jaali o wi gueɗe ɗiɗi ene mbawno addudemi hay sinon garan teddinirdemi gueɗel gotel ngel komi pullo kalɗo nanmi pulago e ko concept aji baɗni mboɗo wawi nottade hen gueɗel gonguel ngel gandemo mbaɗɗon parrain o ko kawam ko sehilam wadde noon so tawi teddinirama jamma tan ne wayno komin teddinira jamma o ari kadi o nottima e forte délégation Allah jarama o jarama kono noon kadi eɗen paye caggal no gummiɗen les invités d'honneur eɗen paye yuminaɓe jamma ɓe e babiraɓe jamma ɓe aɗa andi Aline Guissé ɓoccitiɗo wi nani kala ko wari ha ko mayde hen wadde noon oɗo jamma hande so yoodi o sinkama o yoodi ko Allah e mabɓe eɗen jogui marraine meɗen gonɗo to e États-Unis ene wiye Kumbali ko debbo mo Agnam liiduɓe liiɓi deeɗi liidu bano buuɗi sippatore ɓe sippata jamni ko cousinam kono kadi ko neɗɗo jiiluɗomi ha yiitimi yamde yaha États-Unis nde taw duuɓi ɗi keɓani ɗon kono ko neɗɗo korsinɗen joguiɗe menen estime mbiɗen sen mbaɗi ko wayni eɗen teddinir ɗum kadi e joƴƴo foof e guure goɗɗe pourquoi pas ƴetta ɓiɗɗo goto e nder wuuro meɗen Agnam liiduɓe ngo teddiniren ɗum jammo nde tawno en mbi so tawi neɗɗo wiyama ko moƴƴo yata bandu men kaali kadi somi noddi so tawi aduna Allah foof notima so tawi ɓiɓɓe lidnaɓe jeyaka hen ma ko ngakki hande o nuli ɗo forte délégation makko ngari Allah jarama ɓe jarama eɗen jogui marraine notiɗo indi mum noon timmuɗo marraine kono noon ko Allah subahanahu wa taala hon ɗaldan on kon hakkude amen koni heewi mbimin bande ko battorɗoma jaadiɗoma ko patɗoma jiidude e neɗɗo kosam walla endam tagani neɗɗo wonde bande ala woni bande tan ko guiɗo ma o oɗo debbo mo Gorlakke Kumba Yerro Nalla Sow Allah ɗaldan on neɗɗo jiɗɗomi korsinɗomi mboɗo heewi wiide télé hayso hokkanima salaire ko guurduɗa ma hokke yimɓe ɓe tettata yiɗimi noon horsinimi jaggimi gonmi cirrudiɗo muɗum ko ƴettimi foof ene ƴetti nde mbaɗmi ɗum marraine nde so welanoma o waɗa no hewɓe mbaɗata ni kadi ko kuppi billet makko aller retour France Belgique Dakar wallahi ne tibbo enveloppe ha ɓurta kono o heblaki o wi kadi ko billet o wawi ƴetto fa sinno ko 2000 euros ene jarinimi kono komi garowo sa teddinire kam jamma baɗo ni salmata miñam o wi mi haltantaki ɗum komi garowo o ari kadi o arde teddungal o teddini kadi kala sehilaɓe makko foof o wi ɗum o jamma komi teddinaɗo o haɗani ɗon de on wawno arde ɗo ƴetta résidence no hewno wadde ni omo jogui doole mum omo jogui kadi jaatigue mum par ce que ko jaatigueɓe dananeɓe tigui o jogui ɗo e Dakar o ɓooyi arde ɗo e Dakar kono wi sali miñam ko an tigui jippotomi hay sinno noon koye cuurel gotel gonɗa nde jippotoyam ɗo anda mboɗo yaaja walla mboɗo faada wari hande balɗe sappo ko minen gondi ɗum wona hunde wemde Allah jarama o jarama o rutti o haɗani ɗon o rendin ko doole makko oole makko mboɗo andi yidde makko e fandare makko e oɗo jamma ene jarannomo yeeyde biyeji makko fo waɗa hen min wimo ala koye ko mbaɗɗa hen ko tan yoni o itti un enveloppe de 1 brique o wi ɗum komin wallinma oɗo jamma Allah jarama a jarama seydi Sow wadde noon o yonni jamma o mo andanoma fof hande ma andumo
gandunoɗon fof ma ɓuuri andudemo ɓe mbi ladde anda bi moƴƴo kon bi moƴƴo nandi hoore muɗum Allah jarama jarama lamaren on jonni jambo kono noon kadi garen e baban jammo mbi mi anda fof ko ɓe sosoɓe ndewreyam walla komin rewe mabɓe ala wona min de ko kamɓe tan ndeweyam machallah Allah waddi me mabɓe noon on woni nanɗo honorable député laabi tati wona hunde weemde lawol goto tan weeɓani o woni président convergence des éleveurs on kadi woni mo ganduɗa wonde ɗum député tagani ɗum change ude kala ɗo dare nder assemblée nationale holla pulaagu fanoro pulaagu kañum ni tagi ha hewɓe cuusa jofade pulaagu ne mbaɗɗenmo pare nde noon ko sababu nde tawno mbimo yettani sababu yettani Allah hay sinno gandodiral hakkude men ne wonno e makko wona gandodiral gongore gonga ko wiite ko gandodiral soynuyo kono woni sababu hakkude men makko ko bandiraɗo gorko Abdoussalam Ba Diallalleño nde nulmi ɗum e makko nde tawno mbi saɗa nula neɗɗo nul neɗɗo e sehil muɗum nul neɗɗo e bawɗo haaldude mum nul neɗɗo kadi e pewjunowo ɗum jaam par ce que aɗa nulɗude neɗɗo taw ko nulal teddungal so yiɗanama jaam o wiya oɗo mi yettintama ngal teddungal par ce que o handani hen nde o yettinimo ɗum nde o yimi jaaɓi kadi jamma o ko jamma haɗani ɗon de ɗum so tawi mbaɗa jaggi tan ko pare ni kono woni mbimi ko min kewmi wiide ko so neɗɗo heeɓi kam heɓata kam koye teddungal so waasi kam Mama Saleh me mertini so waasi kam o wasatami kadi ko e koyeere kala pamɗinɗomi wasami kala teddinɗomi heɓami ha ñande min gummi galle min e Mouhamed Ndim ene wonde jeenam soɓe goppata min pena ñande hen Coumba Yero Nalla so oɗo ene ara emin jeehi aéroport emin goni toon en heeɓi retard min gon tan presque ha 20 heures omo jooɗi bureau omo fadi min mi yettin Coumba mbammi ɗum dépose demar galle nan mi ɓortimi ƴettimi vana min paye bureau makko nde min jetti min tawi komi fawi baraji mi wawno fawde baraji de min jaltiri ɗon million aji taw welani min kono o jaɓɓori min pulaagu o fijje amen o jalde amen o yewtide amen uddi tan min hoore makko mbimi oɗo noon o heeɓi kam tawi wonta wasam nde min yewride o wi Sali mbimi nam o wi oɗo concept ko concept am kadi mi yiiɗa wonde paren lawol goto tan gasa gande ko wayni aduna Allah fof foti ko tindu ɗum kala ɓi pullo foti ko tindu ɗum ha yetto noon président de la république Macky Sall kadi gandumi tigui ko gonga e makko tigui o ɓeydani minen ko heewi par ce que aɗa ara e neɗɗo tan holluma ko keñiɗo itto ko ittanno tottuma jaaha ala minen ɗum hulɓinani min par ce que min tedduɓe guila hanki taw hande arani mi hay sa itti million ruuji a totti kam sa waɗanni teddugal a wasi kam ñande min jalti ɗon nde minen fof min jaltini komin korsinimo par ce que o teddini min teddugal mawgal wadde noon hande e ndeɗo jonde ko ɗo tigui mi wiyanno on oɗo Aliou Dembourou Lella o woni président d'honneur à vie e concept Hiirde Hiraande Lacciri Haako wadde en jiino arde jamma he jamma o yooɗi Allah jarama o jarama o sinki jamma o yonni jamma o jarama kono kadi eɗen gara invité meɗen d'honneur responsable politique mo Mboolo bandiraɗo gorko dendiraɗo Mamadou Sall nde guinnirɗon mo Hiirde nde teddinirɗon mo Hiirde nde o wi hay somi ala ɗo mami neldu forte délégation joom suudu makko ari ɗo hande nane sal he ene wonde yimɓe makko foof Allah jarama o jarama nde tawno wonko mbiɗen ko saɗa teddinɗo par ce que teddinɗo han anda teddugal heewi ko teddinɗa neɗɗo o famɗini teddugal ngal kono Allah hokki en suttore ɓeɗo ɓe teddinɗen ɓe fof ɓe jaggue jammo ha feewi ɓe jaggi jamma ko jamma ɓe gaari ɓe gardani jammo ɗum ɗon noon wonko jiɗmi haalde ko foof wawa hejje ɗo e ndeɗo darde d' accord wawa hejje ɗo e ndeɗo darde kadi dande nde koko saali nde tawno hande komi tampuɗo ɓeɗo sosoɓe tampini kam ñallumi ko defde ñallumi ko dogde ñallumi ko servude ñallumi ko haalde ha dande nde maayi kono noon en jetti Allah en jetti oɗo gorko pullo ceerɗo duule ummi gila Mali taw kadi ko jeyandi yanke hono meɗen jogui toon télévision muɗum molnaɗo Allah nde nani concept o
taw woni sabamde men gandodiral men e muɗum ko mo bandiraɗo gorko mo hammen ndima mo ganduɗa hande kañum jogui kala ko fate communication jappotu on woni Ousmane La ndew nani ɗum o kuppi guiye makko ummi guila mari ore ha ɗo kono ardani juuɗe ɓolde ala o wi kala mo yettani sababu yettata Allah o wi tawde ko min wonata sababu noon hakkude moɗon o oɗo mew biteɗo le gadane nde tawno jeeɗo le gadane o ko banam gorko ko sehilam ko gondiɗam ko ballidiɗam par ce que ko neɗɗo mo ganduɗa ko wone fewjanam mboɗo fewjana ɗum noon noon so tawi nanama Hiraande Lacciri e Haako waɗama e nder Dakar on defi Lacciri e Haako on ɓattini bandiraɓeɓe on gaddi atoyuji on cerviɓe nalankoɓeɓe jooɗi welni jammo ha weeli minne mam ittu meew mi ittu ɗum guila to e Mali mi adda ɗum ha e Sénégal soɓe kirtima ɓe tuftoro wadde noon ko le gadan tigui woni sponsor meɗen e oɗo jamma Allah jarama a jarama bandiraɗo gorko Ousmane La ari hande ma won baltati kañum woni no mbimi ni Coumba Yaron Allah en wawno jippade banggue goto kono ko enen jippi ari garɗinde jammo ari jaggude jammo kadi ene siiri meɗen hande oɗo concept mo wawi welde ɗum ni ene wawi taw édition goɗɗo ko Mali mbaɗoyten ɗum inchallahu rabbi noon ko wiide tan Allah jarama on jarama onon foof yon paam kadi concept o ko batte décentralisé ko jaahowo partout inchallahu rabbi ɗum noon Allah jarama on jarama merci beaucoup. Yonti habade human bina Radamenon yonti habade human bina Yelitare bamtare Hendu pinal koy uti Sukabe ko de pinal Wallahi ko tinibe Yonti habade human bina Radamenon yonti habade human bina Jelitare bamtare Hendu pinal ko yuti Sukabe ko de pinal Wallahi ko zinibe Aminani Saliya bin salminima Nade salija Saliya bin salminima Ligo den non jamanu mede yara yeso Aminani
fuuta toro nani wallahi non ko tinniɓe minani eyo Doro, aha, minani, yo. Anima me, coligade. Darnema me. Dental yo wursella neno yam yo wursella neno yam yo wursella neno yam yo wursella neno yam ali udamuru sabulo aniyama konon kuligade ali unde buruso pulo aniyama kode kuligade darne mako non ko dental ya wursela baboya sobulo rende menon yoti habade human minago rende menon yoti habade human minago jelitare bamtare sukaɓe fuuta toro gari wallahi e kotinniɓe minani eyo bade kelludu e bade kelludu bade kelludu e bade kelle won sodan bela e juude won sodan bela e bade kelludu e sodan bela cha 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 yoti habade human binago phenomenal yoti habade human binago elitare bamtare sukabe hule doro nani wallahi e kotini be jalal minani abdou salam ba goligade darle mambe godenta amati jade nyang balo darle wayo goligade abanu nikel nyago manda darle man yo goligade ani man yo goligade darle man no godenta yo wursel ala yo wursel kale japulo yo wursel yo wursel ayo saliyo sali mo bidi tv yo wursel banda binani jen adadali ono tawal
Merci beaucoup. bawɗo betterake min mimo so no teddinɗa jamma o duttirɗa jamma o teddinɗa ɓiɓɓe yumma en teddinɗa sehilaɓe ma teddinɗa rewɓe waɓe no mbaɗa ni tinnade to France to teddinirɗa ɗumen jamma o kono noon darnimi ɗo ko hajja rubel dia nduru kumbajo koliya kumba heewe ñalaɗe ɓe mbi debbati gorkati moƴƴani kono debbo gorkati debbati no moƴƴi debbati gorkati moƴƴani ko haala dolfuɓe mbiyata ko buñine jiguen gol accu yaha kono noon kumba heewe ñalaɗe nduru kumbajo koliya hajja rubel dia debbo mo waali jantal o wi ka teddinirɗomo jamma o jamma pulaagu laccire haako o wi oɗo enveloppe an astu gawlo ar jaada e pullo diwnowo ndiroji o min mbimo so aɗa wawno nelde kono mbaɗɗa ko pari dakar pari arde ñamdude amen laccire haako arde kadi teddinirde hoorema jamma o rubel dia wima oɗo enveloppe kanko rokkuma uma andi aɗa wawani hoorema kono hay soko pasuji walla ñeñɓe ma wallitorto pullo diwnowo ndiroji ko erode nduruyo kumbajo kolye hayyela kocoji ndi weyo ndeke kumba ariye hayyela so Allah jaabiyo bawɗo kala jaɓaye hayyela ko rubel jane bawɗi ala mariye hayyela ko lamɗam rokarami koko ɓiɗo ronare e ama tidiani mo bos foofu jees wonno ko arata koni heewi kono noon so rubel dia neli kam e kumba heewe ñalaɗe hay soɓe muumo mamano waɗa abababababababa saho noon mi mumɗani sa sehi reedu gawlo holla gawlo tawata hen e pulaagu mi salmini pulaagu fof no fotiri egga tillo yawre guinta gueloɗi minen min ngala so wona onon awluɓe fof poti so ɓurni tan ko rimɓe ɓe mi salmini mi juurima mi ñaaguima Allah jo e gonga noon holko waɗini kaale ko waɗini ko lamɗo debbo salamalema mi salminima bane sarela ko eggatilo salamalema mi salminima bane sarela assalamu aleykum bandiraɓe e sehilaɓe vraiment on jarama dariɗo noon ko délégation Mamma Sall Mboola Ali omo wonde deuxiéme femme makko kañum ardi délégation eɗen gandi Mamma Sall ko gorko liggiɗo e nder département de Podor gorko liggiɗo e nder commune mo Mboolo Birane e nder arrondissement de Salde ko ɓuri welde min fof emin gandi Mamma Sall no waade honorable député Aliou Dembourou emin gandi kadi no waade ministre Ablaye Daouda Diallo o ala ɗo noon ko jaaɗo Fouta o wi joom suudu makko yo arde oɗo force délégation nohro bani ko debbo dendi ko baaɗi ko donc noon vraiment en calmini pulaagu fof ɗum ɗo hannde ko waɗa ɗo ko kala ɓiɗɗo pullo ɗo mbawɗa wonde hay sa aran sa yeeɓi ɗum ma welto par ce que pulaagu woni ɗo ɗum noon min jetti on Mamma Sall ne salmi noon ene ndaara jam on ene welti min kaaldemo ko jooni min kollinimo Aliou Dembourou nan ɗo Moussa Sow Kosere nan ɗo ko sehilaɓe makko ko miñi koye maɓɓe ko fof makko ɗum noon hay so arani so ɓen ngari tan ene wawno timmude ɗum noon Allah jarama on jarama mi tawi ɗo sehilam Amadou Tidiane kadi eɗen gandi koko hiiri donc enveloppe makko nani omo waddi hen yawre omo salmi noon omo juura on omo salmina bani ko debbo merci a jarama Hammar Sarr a jarama men mbimo kadi o jarama kanko Mamma Sall Bilal Birama jingiriɓe ɓe hosatake ngaari naggal sana bana jangiɓire satta gaynaka jarlu kandigu dimali
ko tukkal ngaari ngeloba suusa wala boolo hulo wala bool nde guite joyi kallade jeegom ndin hayso hani hulbino en jeehi Bakel Saare Damba Gidum Bolle Modin Kane jom kedal jom teddungal wuro ne waɗi joɗɗo tiiɗo mo tiiɗani yoɗani tiiɗo mo yoɗani joɗɗo mo tiiɗani onon ko joɗɗo tiiɗo derrière sa grand homme y a une grande dame. Il fut le député de la CEDEAO, le vice-président de l'Assemblée nationale du Sénégal. C'est madame de l'honorable Ibrahima Baba Sall, madame Acha Diallo, arde notitade oɗo jamma. Jamma ɓura jamma jamma jasa jamma jamma ja Allah kewat kono potta abadan dayman. Fero wurɓe juriyo maɓe wiye yimɓe poti wona gonga. Legi goti nana futa Abdou Camara Legi goti nana futa kumbaro Kin legi woni legi lawol tijaniya Chate pildi chate Allo Abdou Camara bismillah Fokone minjiragal fokone mono haalire ni sauf gay so fawru muñi bandum jaabo min koy mede yima fulbe min koy mede yima jaylani min koy mede yima fulo gayna ko jom noy aliou demru lella ayni bali yarni puti humi golleji aliou demru biri nay deje moxaba pula jeri min koy mede yima yonta belo ñolam ye aliou demru lella wallahi ka mojo kumba yero nala sopula jeri bonani Mauritanie nana fulbe aliou nawiray aliou demuru koy nawiray aliou nawiray aliou demuru koy nawiray aliou nawiray
Aliou Dembourou koy na wiray Deuxième Makhtar Ba na wiray Kumba Yoro nalla Kumba Yoro koy na wiray Yoro wali baba Kumba nala Umadow Aliou Umadow Aliou Umadow Deuxième Umadow Aliou Umadow Kulbengombe Mariyama Kulmenare Kumba Yoro nalla Nadayima Hawaba Bako Pullo Wallahi Bonani Raneru Ferdo Umadow Dasma Ndeysaan on jarama o ko miñiraɗo moƴƴo machallah. Merci beaucoup. Alors merci grand a jarama min beltima no fewi taw koko faadi eɗen jogui invité ji ha heewi artiste uji goto foof ma men hen inchallah hirde nde ko rendami jeeya a jeeya o jeeya enen fof ndendi. Alors Ayo ma gorko babo gise ma bo bima hiri non hiri riya pullo Amadou ñewol Amadou riya kay jimen yo an hiri buba nya fone buba nya ñang munday sama doomu yaay fone buba nya kay buba kay waay Youssou Ndour kay doomu Youssou kay doomu Youssou kay buba yaay buba
Abou Sisa Wande bismillah riya ñëwul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين misalmani bandiraɓe ɓe wonɓe ɗo fof e délégation mo gardumi o Makhtar a jarama ko neɗɗo moƴƴo momin gonduno kadi ko ɓooyi kala ɗo gimmimo sukka yamen hande heddori ɗum tan ko wawa juttin kongiɗi e pulaar eɗi inchallah mo ar donc a waɗi cité ɓeɓe gonduɗen jarani meɗen hen rewta mbeɗa wondi hen e Adam Ba Cheikhna Ould min Djibi Ould Ba mbeɗa wonde Baboy e Dawoud Abdourazak baba men Abdourazak min jii ɗum ɗo miɗen ɗum calmina de passage également Samba Niang e nenne monsieur Ba omo ganduɗa o immi hande ko daara pour tawtorede journée cette nuit mais ɗo kala ɗo ɗum wani wonde inchallahu rabbi min mbaɗatno invité min mbaɗaka invité min garat par ce que o guinniraɗo jamma o tan jarani min ɗum saabu ko jinnaɗo e amen mais ko korsinɗo amen kadi ko neɗɗo mo ganduɗa denɗo konngol mum jiɗɗo bandiraɓe muɗum so noddi min garat somin tini min garat somin tinana aussi min garat waddi hen inchallahu rabbi mi salmina monsieur le maire mo ganduɗa Debel Sow mo woni ɗo également ko yimɓe moƴƴuɓe o ardi délégation mo ganduɗa ko jinnaɓam tan goni hen somi limi ɗo peut être mi jurnat haala kono onon ɓe jooɗiɓe ɗo foof gandon gandon inchallah allez-y voilà donc ko jinnaɓe ɓolɓe woni o délégation o mbo honorable Aliou Dembourou Sow ardi ɗo enen ko weltanade aussi Salimata Ba mo ganduɗa kam waɗi amen invité o rewni ɗum noon e babam Amadou Dikal mo ganduɗa mi yiyeni ɗum ɗo miɗa ɗum salmina no fewi yettinde aussi salminago président de la république premier ministre mais aussi e président de l'assemblée nationale de min garata min mbaynima ɗum min gandi ɗum miɗen ɗo o wi kala ko pulagu noddi noote somi wawi mi arat donc ɗum ko kosɗe amen min gari mais ko kosɗe mum min gari aussi salminde bandiraɓe ko weltare ɗum wurni leñol ko ɗum yahrinte yeeso également kala ɗo nodduɗon amen hen so Allah jaɓi min tampata min gamata hen ma min gar min nooto on e so ɗum yawti noon kam gandon aussi minennene komin ɓiɓɓe moon komin sukaɓe moon miɗen on dekka juuɗe duwaw mbiɗa yiiɗo sernaɓe amen mawɓe hono baba amen Sadibou en foof heɓeni ɗo donc ko duwaw min ñaague moon ballon min aussi ko ganduɗa ko kala ɗo jiiɗon hena yahra yees kala noon min saabu ɓe ganduɗa ɓe heɓeni ɗo mami waɗ ɗum cité kadi honorable Aliou Sow o serani e wadde ɗum ko neɗɗo jiɗɗo min ballowo kadi kala ko andi hena moƴƴo e leñol walla moƴƴo pour mbawa wallu leñol hamo ɗum waɗa conseillé donc minen miɗen mo jetta no fewi ganda min beltima e oɗo ni mo ganduɗa ko an innirama an woni parrain o enen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Arbaden yo Arbaden la muy manen disco maden langa fus min tane ma e der jamma mi hollu amba tango bele wana an vino ko min woni docteur ma goto ko la day banduma d'accord da jam mi safruma I know how to give you energy. Baby, yes, I'm your honey. Come in, yogi, seru chalalma. Sapari mi walma aljanna. You walk patama bochi to dakam. Yeah, neji da fo mayam. Go wai mi well the whole to danyoto. Bandu mama sal, cheri mama sal. Mimi arnon hoto hul, hotam hol arema. Mi welna bendema mi woni barodima logelam gidelam
logel jumre sukara bede wawi ju bede wawi ta junon eden bada eden kula olala bede wawi ju bede wawi ta eden bada wada kowerma nawam kowerma konyam sayidi mami afoma amado amado nonoy arnon hutul totam kholarema mi welna benema min woni marodima logelam gidelam logel juude sukaram omaro omar Omar Gumi garno do yebdema Gumi garno do yebdema Omaro yeah. Mayuma ana kongonda Omar mi yeti Allah ne Allah wadi kam khal pulaare Omaro Omaro mi iragelam sakambe udoyo mi yero yaay mum rek Omaro sakambe udoyo mi yero yaay mum rek sake bodo kudel tange yo awari bare di kalis bido nyala tayewe Adili yoli miyero yaay mum rek Adi bodo kudel kange awari bare di kalis bidonya la tayewe arda dali nañ dem Fuuta Omar arda dali ala arda dali odilata Omar dillata lago dillata ondilata Omar kula lekk dee na la mandi rey la ginum réew sama rakk jeey Omar baax nga yaru ngaay am nga diine am nga ñaan waajur maa boo ngi nii kami toroɗo samba ngaari jabma suyuma moji baba moji ɓingel bonatama Omar baax nga yaru ngaay am nga diine am nga ñaan waajur Omar sama rakk jeeyi dundal dëgg wolu naa lay Omar on dillata jambo koyne ni jenga kode koyne ni nyara jambo koyne ni jenga kode koyne ni nyara ko jengi fo sala do mi dano tako
jinno wadde hen ko ɓurdum ɗo kono noon ko ni Allah haajiri min calmini dendagal Pulaagu kala ɓiɗɗo pullo to innete weltoɗo min calmini ɗum en mbiyama à la prochaine Oumar kadi ya wuur ha juuta Seydi Gume miñiraguelam ko ɗo haaɗi merci beaucoup. Alhamdulillahi rabbil alamin Allahu jomam umakuta minautuma dunga lelau minyamuti make sebuso kalne torobe ali wakayo mo felo ali damaru de saw min koy mi salminima yo Allah junno hajuta sojuti ene warina ore yo Allah junno hajuta sojuti ene warina ore e buta Malu umugig nangana Lafike mandu nyanga duga nanga Omoroi soke ule fu mi jaar damay te oy Omar Yàlla ñu boole doomu yaayu Abdoulaye kookuy rakku Papa Thiam tey ma wayam toolok Omaro yi Fuuta Tooro yi Omaro yi ma way Abdoulaye Gise ma bokk sama waaji tey ma wayam toona Abdoulaye Gise ma bokk sama waaji tey ma wayam toona doomu yaayu Papa Thiam Babel sama waaji tey ma wayam toona Abdoulaye sama waaji tey ma wayam toona Aline Dumburu Sow bëgg présidence Sall ngaari Macky Sall namu nañu ko lool Sénégal gi koy jooy Macky Sall namu nañ ko loole Sénégal gi koy jooy Macky Sall namu nañ ko loole Sénégal gi koy jooy Macky Sall namu nañ ko loole Deusa somi yimi jimami ko Pulaagu pulo somi yimi jimami ko gidam si lampulo umar mi ñam jonta de ko pulo jamba roko pulo kuli ka jogo pulo susi mai jogo pulo gila dawada wi Pulaagu meda hende jagal hande koy ko Pulaagu irana Aliou Dembourou lela o do mu ndey Macky Sall
aduna ko nii tan noon billaay aduna ko nii tan noon ay Aliou Dembourou Lella billaay ko nii tan wayanno ay gidam ka gidam my boy billaay ka gido da fo sikka ko politique gonga huɓere jiiɗa fo ne waɗi fondement huɓere makka ande birikaji ma ne keewe ngati komi seede e yo monsieur le maire mi wima albarka ayle pulayranama haya fulɓe bewɓe pulayranama. Mais s'il est là parmi nous ce soir ko faydagal makko ko jamaragal makko ko pulaagu makko ko ndimagu makko hande ala ɓiɗɗo pullo mo huccitta o hersa sabu darnde nde o darino o sena tawno yadade yanoɓe nden ɓe gadimo ko jibinede kono ɓuuranimo yontere koɓe tawno mbaɗi kanko o tawi homono waɗa mi haali joni konngol ngol mi firi joni so cumu tacci maayo ñippirte ko ƴiƴam sagaraɓe ɗo darino pulaagu ƴettaka ɗon ɗo darino pulaagu famninaka ɗon ɗo darino hujja e fodde pulaagu yalti ɗon. Conseil des ministres Matam Macky Sall wi Aliou Dembourou Lella mare ko raneru tan woodi wadde nde woni nde o yejjirani raneru ferlo o yejjirani ɓen fulɓe wonɓe caggal makko o yejjirani ngal ɗon gueɗal ngal ɓe jogui gueɗal jontaɗo yara goto hande en yi Dambil Dambaru nena sara makko tout ce qui se ressemble s'assemble kala ko nandi yooɗi foddi ko kañum heewi yaadude so yaadi kadi woni e teddungal ngal foti yodde hokke ɗum ha timma min ñaganto on ko leñol ngol nena caggal mon nous les jeunes générations so min ji on min kulani on n'a pas peur. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe caggal yettude Allah e julde Rasul sallallahu alaihi wasallam eɗen jetta jinnaɓe men eɗen jetta seerenɓe men eɗen jetta bandiraɓe men jamma o ko mba jamma e nder jammaji jamma kadi cimteteɗo ɗum saabi haalde e oɗo jamma weeɓani sabu ko yontaɓe kawri ɗo ko adi fof mboɗo yetta dariɓe ɓe ɗo min darodi ɗo gila subaka ha hande walla gila kikiɗe ha oɗo waktu 4 heures du matin sonno ko sago inde ɗe fo limama mais noon won hen ɓe ganduɗa gari ene jogui cakkaji mi yettoɓe mi jarnoɓe ko adi fof baɗɗo fartanŋe o eɗen jetta Allah e jinnaɓe e sernaɓe ne gadormi ni kono somi darima ɗo mi huccite bandiraɓe caggal ɓe jettumi ɓe fof mi yettat son excellence président de la république El Hadji Macky Sall sabu nde jamma o kewi nde min kaldima hen moɗo yettuma monsieur le président Macky Sall jettor keeriɗo jettor hakkude neɗɗo e miñum hakkude miñiraɗo e mawniraɗo so ɗum ɓenni mboɗo yetto aussi le ministre Abdoulaye Daouda Diallo mo ganduɗa ko sehil ko guiɗo ko mawniraɗo si ɗum ɓenni mboɗo yetta El Hadji Farba Ngom par ce que so itti délégation mawɗo poɗɗo ni te coordonnateur mouvement mbo ganduɗa kambo woni mouvement populaire pour la libération de Farba Ngom Aluseyni Ndiaye maire de la commune de Wodobere ardi ɗum minen fof min goni caggal mum te o bonnani omon ɗo dari somi yetti ɗum tan mi yetti délégation o fof woni Sidi Kawori en woni Esam Aissata Ndiade délégation o fof mi fawi jettor mabɓe e juuɗe monsieur le maire jottinana min jettiɓe min jarniɓe miɗen ñaagui oɗo ñalawma e barke coyri ndemba artata yo taw Farba yalti so ɗum ɓenni mi yetta monsieur le maire de la commune de Mbane
ko mawnam ko sehilam ko jaadijam ko cirlediijam Dembel Dembaru hande kalanmomi o immi mban o ari ɗo Dembel a jarama ko noon Jeylani Aliou Mamadou koye invité ji mon d'honneur jeeya mais que sehil ko guiɗo ko funere aussi e inde convergence des éleveurs mi fawi jettoro mabɓe e juuɗe Oumar Abbas Ceerno Modi jottinana min immiɓe Mbour woni Dieynaba Sow coordonnatrice départemental mo Mbour nanɗo en jetti aussi Thiapata Ka coordonnateur département Thiès nanɗo no wonde joom suudu mum ko noon jettirɗen Dempate Diallo kañum e Mariatou Diallo gimmi toon to département Ranérou ko kore jiiɗi fof ko kuɓo ɓuuri Ranérou gacce ngalama mi meeɗa yahde e liste national 3 mandat fof ko liste départemental mboɗo yetta Ranérou kaddi jettoro mi yetta miñam ɓiyam somi wi miñam ɓiyam ma yimɓeɓe mbi holno ɗum worata DG Matar Ba to Hammed Fadel komi bammum to nene mum komi mawnum nene mum ko ɓi nenam nene mum e nenam ko ɓiɓɓe baaba bammum woni ɓi kawam gonmi ɓi gorgol mum wadde kalɗo ɗo o wona politique rendini min to woni to e to gonmi to keerol no hakkunde ɗo kono enɗam ɗam keerol ala ɗon DG emin mbima ya tinno jontaɗo fof eɓe yontida tinnoɗa e leñol ma wota hay hunde noon ɓuranma leñol ma ko ɗum muusi fof wota yejjid pulago ɗum noon emin bismama emin kadi sarama to banggue leñol ngol e banggue meccal ngal so ɗum ɓenni mbaɗa yetta fof en kono jettor keeriɗo e joom suudam mo gardumi o woni madame Sow woni professeur am en anglais kono ko toon to ministre des finances ministère finance o woni mbaɗa yettomo mbaɗa jarnomo debbam goɗɗo nanga o woni Aljuma Sow wonla ɓe mbiya ɗum Sali Ali Nguy Ndiaye Ali Nguy Ndiaye kam mawnam ko Dembourou Lella e Ibra Ndiate Ndiaye kono ko Ousmane Nollo e Dembourou Lella Oumar Abbas ɓaari mi wona bambaɗo Samba Diagne alaɗo mabal ɓaɗaki mi haaɗo ɗon wadde Sali oɗo taki miɗa yetta ɗum Sali mi dañat événement ji immo Dakar tawam mi ha Matam te joom galle mum ko kilifa yamira ɗum o ara kanko e Fatou Ousmane Nollo min daroɗo min gonda ha gasa wadde Sali a jarama yo Allah teddina yo Allah yoɓe moƴƴere mention spéciale Moussa Sow Koser an inde sukaɓe parti o min jettima min jarnima min jii aussi darde ma bandam debbo sehlam mawnam nanɗo Hawa Samboy ɗum ɗo fof noon so yiilama ha artarama mawnam Abou Diop nanɗo mawnam Amad Dikal nanɗo kono bandam debbo Salimata en piɓodiri aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pirtuɗo fo tawat ko gidiɗo yaade kono min mi firtata aadi sernaɓe ɓe jinnomi wattidor mi yejjitta hoore nde noon ko hoore tan coyri Abdouraza Alpha Khalidou ko ɗo wonno ko khalifa amen diine hay goto hewani ɗum yiide e ko wayni a dañi ko mawni hanɗo hanko iwti voyage o wonde men ɗo e jamma he eɗen ñaagui e barke jinnaɓe mum ko puɗɗuɗa ko joguiɗa ko yo Allah nawru ɗum yeeso ko noon Hamed Souadou oɗo immi ko galle Cheikh Ahmadou Ndiaye lobbudu kono komin ɓiɓɓe baba
neɗɗo innirta mbo yiɗa neɗɗo innirta gañjo ɗum omo innirimi ɓiyum wadde bandiraɓe ko mbiyanmi on tan sababu o noon ko Abdousalam Ba jaalal leñol ko ɓiyam ko baɗam ko miñam ko desdal aussi desdal noon jaggete ha tiiɗa wiide tan bandiraɓe oɗo émission concept mbaɗɗa o yimɓeɓe paama koko foti jaggede huutere ɗum desnatmi ɗum ko maire Wodobere e wana Sidi Kawori en kono noon e maire commune mba Mbaan kono kadi dendagal convergence des éleveurs so pari mi yetto on e inɗe mawniɓam ɓe ganduɗa minen ndendi meccal ngal woni mbo ganduɗa ko Harouna Gallo gardiɗo INOS min ndendi GPS e Ismaïla Sow e Dieynaba Sidibé mawɗo Sidel Samba Hawa les charges des éleveurs kañum e aussi Elage Ngadjil Ka kono somi haali élevage tan meccal ngal nawtat kam yettude ministre de l'élevage woni docteur Mambouyo Diagne mi yetto gouvernement o e darde mabɓe hikka to banggue élevage min so neɗɗo waɗi tan mi haalat ko waɗi ko Macky Sall ko wanno ko e force uji heccankineɗo fof heeɗima ko kalmi hen kono jaɓɓal ngal gouvernement mon dari e banggue gaynaka min jeeyi min noon mi wona Pastef komi gaynaka noon kala mbo immani gaynaka darani gaynaka sa waɗi hen pa moƴƴo mi haalat docteur Mambouba waɗi hen jaɓɓal jolngal emin jetta ɗum e inɗe aynaɓe Sénégal foof ɗum noon bandiraɓe jagganen oɗo émission mbo nawe noon to less kelle e gueloɗe e mucceteɗe mbo waɗe e daage berte kolli koɗo gumbali piye ñañoji ñaña a taballeji konga lawɓe jima awluɓe ngulla tawa en mbiyetake ko oɗo heure gasno toon kono nawen mbo Bruxelles nawen mbo New York nawen mbo Paris nawen mbo partout dans le monde ina wona hilifaɓe ɗiɗa ko musidɓe ma ko sehilaɓe ma mi haalde heeɓe hen ko heewi min noon dempate oɗo min gondi duuɓi presque 17 duuɓi 7 ɗi ko kanko woni chef de cabinet am conseil départemental ɓe mbiyatno komi an pourquoi a digata mbim min wonata junggam tan mi totta ɓaari wona force babam wi sombo firannama fenade o wima ko tagui haɗa fena ede gonga gasani minne ɓaari gonga gasani mi yiiɗa fende mboɗa anna yi wallodirde mon ane Abou Diop e peeje e miijoji en ngala noon doole ko Allah jogui doole leñol ngol ko rentude bandiraɓe heɗen gandi hanki e heccanki heɗen gandi hande kadi yo leñol ngol faam hoore mum yo leñol ngol andu hoore mum yo leñol ngol andu kangol woni hongol andi ɗum ɗo fof de kono yongol siftine artiste aji men ɗi en jettiɓe en jarniɓe ɓe mbaɗi ɗo golle joɗɗe journaliste aji ɗi presse o onon waɗoɓe TikTok on jettama Djiby Touré ane Abouka Hawre onon pop e wonɓe TikTok e mbaɗe golle ɗe kono darana ɗen leñol ngol woto neɗɗo hul hen woto hersu hen neɗɗo hadema yiɗ goɗɗo yiɗ hoore ma jiɗa ko gonɗa ko nden mbawata wiide neɗɗo miɗomo yiɗi o jaɓa aɗa yiɗi ɗum respecten koddiɓe men ɓe gonen e ndigal jiɗen leñol wawa yaharude yeesa gaga anduɓe gaga alɗuɓe gaga sernaɓe gaga lamɓe ala kulli haal yo leñol ngol war respecté ɗeɗo gueɗe jiɗen sernaɓe men jiɗen lamɓe men jiɗen aussi anduɓe men e alɗuɓe men jiɗen koye men gaccen ñingde bandiraɓe meɗen gaccen felde bandiraɓe men gaccen neɗɗo wonde dow leesa mum soodo page mbo 200 francs yenna hen leñol no woruno jiɗodiren kolodiren ballodiren bandiraɓe gacce hakke allahumma salli ala seydina mouhammadou wa sallim